En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen en juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ena woode de o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Suudu men SAS e dendagal gollorɗe fulɓe kala, jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeña e windere, feeña e ɓatake bindaɗo mawbare 22 bawte hitande 2020. Ɓatake men ko fate carika. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr. To karallagal masiŋaji to, ko musidɗo men Saydou Abouba, segene belɗo ñooña ñaaña weltina fittandu, hoɗa tufnde yonti yonto mo Amadou Thiobéry Ba. Ɓatake men carika hande, en duttiɗen koye nder rendo men. Eɗen gandi en jettima e nokku, galleji ɗi teddi, jangde nde teddi, safara o teddi, dongal joom galle teddi. So baaba rondima galle duuɓe e kitale, yidde mum ko foftine. So mawɗo galle woni mawniraɗo rondima galle duuɓe e kitali, yidde mum ko foftine. So nene jogima hirande duuɓe e kitale, yidde mum ko dañde poftinowo. Nde tawno gadiɗo rondade dongal e nder galleji men heewi fukkude ko nde o maayi walla nde o rafa. Nde tawno doole men kewani tawtodirde beele wona doole mawɗe. Kewɗen ko ñongude doole ha joom doole o gayna, goɗɗo wiyan yaltina doole mum taw wawana. Fulɓe noon mbi so doole donki yo doole keɓɓo. Kono noon e nder haqqilantagal men mbiɗen so doole tawdiri ɓura wonde sembe. An ɓiɗɗo pinowo e galle, aɗa fina, aɗa ɗaɓɓa no fotiri kala, tinno sa arti yo dañ ko mbeɗɗa mawɗo galle o wooda ko wallotiri. Ngam teskade en hande ko neɗɗo goto tan dogdata e barme, dogda e hirande, dogda e safara, haa ɗo haaɗi kala heddo eɗen manta jomum, eɗen nduwono ɗum taw jomum maayi yehi. Yaade ñamaale, yaade peeje ɗe jomum waɗi haa waawa wuurnude oɗo henna galle. Allah de anndi jomum so wujjanno, walla jogino ko pene goɗɗe, walla jogino ko corɗi goɗɗi, Ɗum fof en gondaka ko yo en ñaam, yo en kaar, yo en mbi galle weli, kono enen jeeyaɓe galle ɓe ala kala pinowo ha wallita joom galle o. Yonti noon goto men kala yurnito dongal goɗɗo o, yeeƴo wallita goɗɗo o, hono no hanki so tawi en teenoyi, ay eɗen garta ɓurɗo hoyfinde o walla ɓurɗo jogaade dongal koyfungal ngal wallita goɗɗo seeɗa, addum ustanma. Enen ne, goto men kala yo wattu ustandi goɗɗo o e nder galleji ɗi. Ko en sagataɓe yonɓe eɗen e nder galleji men. Woto won tan ko oɗo henna mawniraɗo walla baabiraɗo gonɗo caggal leydi walla yumiraɗo, ko kam tan ɗo jungo mum haaɗi kala ko ɗon haaɗi. Moni kala ñonga juuɗe darto sabbo kadi ha lewru maaya. Ala. Sa fini subaka wonko poɗɗa wadde. So huɗo aɗa wawi yeyde, so leɗɗe aɗa wawi yeyde, so dawde, dawda e maçonŋeɓe walla dawda e joomen karalle, aɗa wawi dawde wooda ko jippoɗiɗa. So tawi a arti, yo wat ko jittuɗa hen, dokka baaba walla nene ko heddi ko mofta, ndewra tinde ma. So debbo ne, aɗa wawi morde, aɗa wawi fudde, aɗa wawi wadde peeje goɗɗe ko wayno ñootol walla goɗɗum, wooda ɗo keɗɗa seeɗa, beele kadi wawde hoyfinde ngal ɗo hen dongal hande teddungal. Yonti noon, ballodiren musidɓe tedduɓe. Sabu holɗum eɗen jogii ɗo hen ɓatukuji jonɗi. Njiya joom galle jibina ɓiɓɓe mum. Ka ene wona ɓiɓɓe 15 ha ɓiɓɓe 20. Kamɓe kala ɓe mawni, kono hay hen gooto nafaani joomum, wona to bangge koltu, wona to bangge ñaamde, wona to bangge safara, wona to bangge haydara. Wona pinowo subaka wiya baaba hande 100 nani, walla 200 nani, walla 1000 nani jagguɗo, on ala. Teni kadi moni e maɓɓe kala ene dillina sababu won ko heɓata. Teni subaka kala ene sooda comci kesi ne ɓorno, kam e paɗe e téléphone ŋaji, ene feccita hakkunde galle ne yaha ne arta. Kono hay tan 200 itta rokka gorgol mum walla nene mum, mballitoro ɗe dépasse hande, beele bottare ndi ɓuura welde. Ɗum woni ko ronkana e ɓe sukaɓe. Musidɓe tedduɓe, so tawi en jettima ɗo henna, goto e men kala so tawi woni e nder ɗi galleji, yi ɓeɗo henna sukaɓe ene goni ɗi galleji, gondaka facture ndiyam, gondaka facture courant, gondaka, ɗum ɗo henna boni, gondaka hirande, gondaka bottari, gondaka kacitari, kañumen ko yo ñaam tan, yo njar. Teni kadi so dewgal yonti, ndesne, ay, balline, ñallinane, teni kadi joom suudu mum ñammine, kañum kadi ñammine, ɓinguel mum kadi ñammine, musidɓe tedduɓe. Holno mbatten ha ngal ɗo henna pinal, walla mbiyen oɗo henna nees, o wahlo goto e men kala wona jontaɗo e nder galle mum. Goto e men kala wiya so tawi kañum addani, elle ñande hen welani. Goto e men kala wiya elle ko kañum tan foti wadde. Waɗa beele galleji ɗi ne nguura, beele dongue ɗe ene gusto teddendi, saabu teddendi ɗi ɓurti. Yeehi reɓi ha yettima dente men, ko ɓuri hewde neɗɗo goto tan yaltata ene deppiso, ene deppiso heddiɓe ene laara. Mbete yontani ɗen dente, saha foof wooda ko joomen dentini, mballita dental ngal, so tawi wonɗo dental ngal yahata, walla wonko ngal waɗata, walla wonko ngal miiji wadde, beele ɗum hoyfinana on gumminɗo ngal dental. Taw wona foof ene fawto e dow inde goo. Saabu leñol men, heewiɗo neɗɗo noddi e leñol men, ngare wooda ko mbaɗɗen. Ngare wooda ko mbaɗɗen. Ngare wooda ko pirtuɗen. Enen pop ngaren, ɓe ngara ñaagaade, ɓe ngara ñaamde, ɓe ngara ñaantaade, ɓe ngara yarde, ɓe ngara hollirde mbaaji mumen, ɓe ngara hollirde cuɗaari mumen. Jomumen ñaama, njara, ngayna, mbiya kadi yo dokke paasuji ko kootiri, ten kadi taw jomumen nodda ko développement, ɓamtaare. Noddirɗen ko yo en ngar, holno mbatten ha jalten ɗiɗo henna petti bonɗi, ay teppuɗi leñol men. Mbele mbaawen teppitaade, teppen añɓe men, ƴellitoɗen haa mbayen no arara e nder windere. Kono ala, en ngara teppen joomum, teppen poos joomum, teppen miijo joomum, teppen coftal joomum, teppen sembe joomum, teppen haa teppen, ay, joomum pellital ngal joginoo ngal. Yonti kala ko tawɗen neɗɗo ne waɗa. Hoto mbiyen wonata, hoto mbiyen yahata, tene gooto men kala ara ñaama, ara kadi arana paas, ara kadi ara woytaade, haa ɓooyron ka yaade, wiya min ngannduno yahata, kono sa miccima ko an haɗi ɗum yaade. Rendo men ko rendo jiiɓingo. Rendo men ko rendo musgo. Kala e men dondiɗo dongal kam tan maydata hen hande maayi kala. Ala goɗɗo ballowo. Mbete yontani ɗum wahlo, ɓayde mbiɗen fulɓe ko finɓe. Ɓayde mbiɗen ko en finɓe. Pinɗo ene jogii jawdi ndarindi. Mawnum ne jogii, miñum ne jogii, baamum ne jogii, kañum ne jogii. So ɓe ndendini, ene wawi wonde société ɓe poola añɓe maɓɓe, kono ɓe mbatta. Ɓe mbiya kadi ko ɓe finɓe. Cuusal hannde wona sindaade laɓi, wona fiide laɓi faye kaso, wona ɗum woni cuusal. Cuusal ko yaltinde jawdi mum, ero dental, taw dental ngal tiindi koye gollal, holno jiruɗen hannde Abdourahmani Kane waɗani. Ɗum woni cuusal. Cuusa wadde, pellita. Kono kadi nottoɓe, holko woni cuusal maɓɓe? Kamɓe ne ɓe pellita nottade e wadde hen jawɗele maɓɓe, taw wona arde teppude en, teppude joomumen, fawaade e dow joomum, wuurde e dow joomum, yidde ñaamde e dow joomum, yidde kadi holtinede e dow joomum, taw joomum ne jogii dépasse hoore mum, te ne teddi kañum e hoore mum. Aan ngara ngitta teddaniima pawa e dow mum. Mi ara mi itta, goɗɗo ara itta, goɗɗo ara itta. So ɓooyi joomum tedda teppo, duttoɗen kadi ñiŋen mbiyen yahata, amin ngannduno yahata, holno yarata? Wawa yaade. Gooto e men kala yo nanno junngo e poos joƴƴina wooɗo ɗo heedani en. Dente men, pottitte men, batuuji men, galleeji men, leñol men, kala ko neɗɗo heen rondi ɗeɓata ko maayde. Kala ko ndondiɗa, a maaya tan. Sa acci, wiye ka kewlunoɗo. Sa jokki maaya. Ko ni leñol ngol wayi. Joni noon, neɗɗo gooto dondotoɗo hunde tedda. Yimɓe ɓe nduwon toon, mbete cikka tan Allah ne jaabo on. Allah jaabota ko duwaw neɗɗo mo anda fodde. Allah jaabota ko duwaw neɗɗo mo anda fodde. Yo Allah barkine, yo Allah waɗi ma barke tan. Taw an, poos ma o won ko hattanno wadde. Allah jaaboto duwaw ko duwaw miskino, ganduɗo haydara ala ko wawi waɗande o. Nduwonoɗamo. Duwaw neɗɗo foti wonde ko jawdi. Ittu dokkamo. Ittu cukka yolnde. Ittu ballitamo. Ayi, sa ala, ha ala, an hoore maɗa kadi Allah ne andi a ala, nduwoɗa. Ay, duwaw o Allah wahala mo wonta goɗɗum. Kono aɗa jogui, aɗa hattani, a watta mbiya yo lomtino duwaw, an a moƴƴani. Allah jaabota ko duwaw ma, sabu yahata. Sabu Annabi sallallahu alayhi wa sallam, nde Allah rokkimo fiyande yo darto heferɓe Makka, wona duwaw ɓe ballotiri. Ko jomen jawɗele gaddi jawɗele mumen, ɓe gaddi ñamdi mumen, ɓe gaddi cuusal mumen, ɓe gaddi pellital mumen, ɓe ndentini woni sembe, ɓe kuccodiri e añɓe diine l'islam, ɓe pooli ɗumen. Enen ne hande gollorɗe men, dingire men, dente men, ɓamtare men, galleji men, wona duwaw ko goto foof yo nanno jungo e poos, waɗa hen, duncen. Ayi, nde ɗo foyre nde faya dow. Woto ɗacciden dongal tan oɗo ɗanniyanke. Woto ɗacciden dongal oɗo nodduɗo. Woto ɗacciden dongal oɗo mawɗo galle. Woto ɗacciden dongal oɗo dondiɗo leñol. Woto ɗacciden dongal o kedanɗo en ɗo. Woto ɗacciden dongal o ketuɗo. Goto e men kala yo tin dongal goɗɗo, ballodiren beele dongle ɗe ene mbawa hoyfude e dow keceji men. Taw en tinani. Ɓuri bonde aduna fof ko suka fina e galle, omo jogii business makko, hay gooto yiyata mbuuɗo makko, wona baam makko, wona yum makko, wona bani ko debbo. Kono so yalti galle, so fotte suka debbo tan, o roofa ɗum 200. Walla so are giƴi ken, ngam yidde andinde giƴi ken wonko jogii, sooda paquet-aji cigarette, wona e rokkirde. Sooda tangaleje ne rokkira, ne sooda boisson ŋaji ne rokkira, ne sooda paɗe ceerɗe, yaltin téléphone, waɗi hen connexion mo 5000 francs CFA walla mo 7000 francs CFA, ene hollira, ene jogii internet. Taw sa arti galle mon, he dawi nene ma kedde ngala ɗo. Pourquoi on guittanani bottari? Pourquoi on guittanani hirande? Aɗa ñirɓina yeeso, aɗa arta, aɗa holla faara. Taw noon ala, wona ɗum woni gurdam aduna. Alay sago, jumre nde ɗo henna, felgitere nde ɗo henna, guitten nde ha laaɓa e leñol men. Goto e men kala, huufa gollal, ballodiren. En teskima leñol men ala ballodiral. Ballodiral ala e maggol, min wi. Woto kersen haalde. Wona tan neɗɗo rafama hande seeɗa tan, yimɓe seeɗa guitti hunde, dokkimo o sarfima, wato e leñol ngol waɗi ala. Ɗum ko fodde ɓen mbaɗi. Ballodiral ngal mbimi, hande no fedde heblo sukaɓe Afrique noddiri ni. En jiyani pelle mawɗe, en jiyani yimɓe mawɓe, tera ɓe keɗo ñande kala, kono hay goto no tagi saabu holɗum, ko intérêt leñol ngol fof woni ɗon, jomumen garani, ballal ala. Hande Abdourahmane Kane noddi ko wayno heblo, ko wayno suudu men SAS. Wona nafoore makko, ko nafoore men. Beele jaltene ɓitto ɓitto, jaltene faaɗo faaɗo. Mbawanen koye men, natten hersirde koye men. Natten yawede. Sabu so tawi en mbi hande fulɓe ne njawa. E nder leydi Sénégal, leydi Mauritanie, leydi Mali, Gambie, holko yawi en? Yawi en ko ala ko mbaɗɗen, ala ko mbatten. So wonti paanoɗe ko ittude jawdi eɗen jeeya. Sen mbiyani mbiyen tew ko fulɓe jeeyi. Ya hande capital uji. Ma toon eɗo mahi galle mum ha yoni wa dow to, kula mawɗo, mawɗo, mawɗo ne hen jawdi ɗi a ala. Ne hen jawdi ndi a ala. Hande ma yi hoddi men ne jogui ferme aji hakkude safalɓe e banankoɓe, e wonde jolfu e woɗɓe, woɗɓe ne jogui hande ferme aji mawɗi ɗi en ngala. Pewna kosemeje, pewna fromage, pewna beurre, tene kadi cippa kosam. Ɗum waɗi kala e galle ma mo garɗa, tawata debbo joomum kene fewni horde ha fewi, e waɗen lacciri ne yeeya, tene kosam ne nder. Ngare, ngare mi holla mon. Ngare mi holla mon hakkunde seriraɓe jolfuɓe e leƴƴi goɗɗi. Hande kala mo garɗa galle mum kikiɗe, tawata ke waɗon horde boowal, e waɗen lacciri surtinade joni joni. Galle nder to ne waɗi kula mawɗo nder. Kosam ne toon, lacciri nani, rutto yeyma, an mbiyo mbimi e wimi e wimami o. Ko hunde seedinde nani, wona hunde moggininde, ko hunde futtinde gite. Ɗum noon, so tawi neɗɗo noddi erango, ngare enen pop ko ha leñam leñamago wasa feeñde. Goto men kala ara, adda ko jogui ko seeɗa waɗa hen. Joni joni, poolen to banggue gaynaka, hare hakkude remoɓe aynaɓe natta. Joni joni, dañen kosam ha heewa, dañen tew, mecce garta guri mbatta fewnede. Joni joni, dañen remru kala sifa lugim, kala sifa kakol, kala sifa maaro, kala sifa gawri, kala sifa leñol e leƴƴi ñameteɗi, taw ne reme isinaji mum ne pewna, ne fewna nden. Kala sifa nehegol gertoɗe, kala sifa nefgol, nehegol liɗɗi, ene woodi mbawnen koyemen taw wona yay boy. Yaware egga joni joni, belaɗo mettaɗo arat somo e ma, belaɗo mettaɗo arat sooda e ma, société ji mawɗi ngara jokko e ma. Hande so tawi fulɓe darni banque mumen, mi wondi banque ji fulɓe, banque ji aduna fof janata, saabu ko enen ɓolɓe kebbini banque ji ɗi. Ɓiɓɓe fulɓe ɓolɓe kebbini banque aji. Kala ɓiɗɗo pullo ɗanniɗo hutoto ko banque janano. Kala ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo nder leydi mum hutoto ko banque janano. So ɓiɓɓe fulɓe darni banque mumen, mi wondi banque ji goɗɗi janat. So on mbelama ɗemgal mon haalete. So on mbelama e nder banque ji mon, ko ɗemgal mon haalete. Société ji mon, ko ɗemgal mon haalete. Isinaji mon, ko ɗemgal mon haalete. Hakkunde ndema e awa e gaynaka e fitiram golle, ko ɗemgal mon haalete. Goɗɗo suusa salade haalde, saabu hankkadi on guitti haalisaji mon foof, on mbaɗe banque mon. Hande ko wayno leydi Sénégal hande. So on mbelama e nder minute goto, oɗon mbawi libde Orange Money. E nder minute goto mbimi. ɓiɓɓe fulɓe ɓolɓe kutoto Orange Money. Orange Money mo leydi Sénégal, Orange mo leydi Mali, Mortel, Moritel, Sengitel mo leydi Mauritanie, e Guinée, Gambie. Pop kala kutorɗen hen hande, sen belama, eɗen mbawi darnude enen e koye men société men poolen. Belaɗo mettaɗo haalat, sa noddi Orange ko Pulaar jabotoma. Sa noddi Mortel, Maritel e goɗɗum ko Pulaar, sa noddi Mali, Sénégal ko noon. So en belama on société, so en darni hande no foti ɓiɗɗo pullo, holko saabi hande RFI hutorima ɗemgal fulfulde e Mandeng. Mandeng ko ɗemgal jangal hakkude Soudan mo leydi Mali ha fenma Guinée, ha fenma nder yoga e Afrique. Holko ɓe mbiye Pulaar kene fota wonde 40 ha 45 million ɓiɗɗo pullo ne haala fulfulde lamde ceere nder pul e nder Afrique. 50, 40 ha 50 million. Kaalowo ɗemgal fulfulde kala subaka ha nangue muta. So nangue muti ha subaka. Ɗum jeeyi ɓe ɓuuri ɓattade beele wonanaɓe commercial to banggue wonande ay radio mabɓe ne ɓuura hettede. Enen ɗen belto saabu haalama toon. C'est vrai, haalama toon. Kono ƴeewen commercial gonowo nder o. Ñande ɓe kaalo mbi ndiwowa ko leydi France, hay soko seconde goto haalama hen Pulaar. Mais ko normal. Ɓe pooɗat en beele kuppen biyeji e laana mabɓe. Joɗɗen e laana mabɓe. Haalis o heddito e mabɓe. Ko ɗum woni commercial. Ko jeygu. Kono konngol ngol kaltegol to ngol nafata en haydara. So Pulaar haalama e RFI, haalama e RFI ko ha RFI ɓuura darjude. Way hande kono Pulaar watta haalede canal ni. So Pulaar watta haalede canal, holmo watta abonné e canal? Goto fof yaha waɗa abonné e canal. So lewru ma yi joɓa 20 000, walla joɓa 10 000, walla joɓa 5000. Holto fayi? Fayi koye poste uji mabɓe. Ɗum noon enen koye men, sen banni koye men, holto fayi? Fati koye poste uji men. Hande so tawi fulɓe Afrique kala ndendi mbaɗi société mawɗo, société o haalata ko fulfulde, belaɗo mettaɗo so ari sodde ko fulfulde haalata. Holto haalis o fati? Fati o koye mabɓe, fati koye fulɓe ɓe. Développement o fati koye ɓiɓɓe mabɓe, fati koye rewɓe mabɓe. Ɓe natta wonde mbindunuji janani, ɓe natta wonde gardeji e demuɗe janane, ɓe natta wonde yeeyoɓe coccorɗe e beddaji, ɓe natta wonde waɗoɓe sirosuji e beddaji, ɓe natta wonde gardoɓe e demuɗe galleji e kala partout ɗo mbawi wonde. Ɓe natta wonde hoɓɓe e leyɗele mabɓe, ha tenti hoɓɓe noon e leyɗele mabɓe. Kala ɓiɗɗo pullo mo jiiɗa ko koɗo e leydi mum. Hande eɗen jogui ɓiɓɓe fulɓe e leydi Sénégal, nanguir koye men ko hoɓɓe e nder leydi ndi. Sene jaaha, sene kaala ñuumoto, sene jaaha moɓoto. So naate bureau, wona koye tahlude hakkude ɗemgal e ɗemgal gongal. Elle ko koɗo. Mauritanie ko noon, Mali ko noon, Gambie, Guinée ko noon. Ɗo pullari fof ko koɗo. Sabu hollum ko enen jimtata koye men, giwɗen ko Égypte, giwɗen koye men. Holko wondi en to giwɗen? Holko wondi en to giwɗen? Mbete to giwɗen to waɗi fandare? Mbete waɗani en nafoore? Hol jencude wonande en ɗo giwɗen? Haaju men ala e ɗo giwɗen. Haaju men koto gonɗen ɗo. Ɗo gonɗen ɗo, ɗo ñiiɓɗen ɗo, ɗo jibinoɗen ɗo, ɗo jiiɗen ɗo, mawnuɗen, ɗo jogiɗen waalo, jogiɗen jeeri, jogiɗen orori, kunori, meelori, kijori, kaɗori, ngaɗori. Ɗeɗo geɗe kala eɗen jogi, ɗon jeyɗen. Ko ɗo ganduɗen holno mbatten ha peeñen ɗo. Holno mbatten ha ɗo peeñen. Yonti musidɓe tedduɓe. So tawi dental noddama, naten hen. Naten hen. Kewen hen. Notoɗen hen. Nguren hen. Ganden sukaɓe men aroɓe ɗo, ɗo ɓe mbawi laamorade. Ko ɗo ɓe mbawi foldude. Sabu hande so on jii haala heewi. Kala ko ɓiɗɗo pul waɗi famɗata. Ɓayde mbiɗen ko carika. En jii oɗo hen mbiɗo ko annabi jaltuɗo Kolda o. Hande Sénégal, sernaɓe haaloɓe ɗemgal gongal fof nana ñingamo. Pourtant e nder leydi Sénégal, won wiyoɓe ɗo ko Allah nan ɗo. Won wiyoɓe ko Allah nan ɗo e nder leydi ndi. Won wiyoɓe won sernaɓe nan ɗo hen ko nelaɗo nan ɗo meeɗa ka haalede. Won wiyoɓe ɗo juulata, kañumen ko gaddanaɓe. Won wiyoɓe ɗo hen, ceernajo nan ɗo hen ko annabi, tene kadi batul makko, won wiyoɓe ko Allah batul o ko annabi. Oɗon nana nan ɗo ko meeɗa ñingde, ɓe cuusa. Pourquoi ɓe ñingata ko Koldanajo o? Te enen dufen kadi en ballita ɓe. Pourquoi ɗum? Firti ko aɓe gandi so en jaɓi enen wonde neɗɗo goto, en jaɓi yaltinde fayida men, en ifñat ɓe, en irat ɓe e leydi, ɓe natta laatade, ɓe natta wodde. Ɓe gonta bolle puyɗe e jeese men. Kono nde tawno ken saraɓe, sakaɓe, hakkillaji e miijoji, ɗaynaɓe, fuynaɓe, ɓe jaɓata rentirde jawɗele. Rentiroɓe ñaajje e ñaamde, hodde e wullude, ñaagade e wiide weli, albarka, nawrata leñol yeeso. Nawrata leñol ngol yeeso. Yo Allah wallu en, dañen cuusal e pellital, wadde jawɗele men e nokkuji ɗi nodde ɗen, wadde jawɗele men e galleji men, mballen joomen galleji, mballen koye men, mballodiren hakkunde men, gonen yimɓe laabtuɓe hono no ñaaral pural way e nder ndiwri ni. Ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallanen musidɓam tedduɓe.